Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men 14 ɓiirende Dental Dina TV. Hande eɗen janga soirede piccuɗo. Ɗo tan jangata. Ɗo noon ko ha ganda so adima ko soirede wiyete. Hakkunde bindol ko soirede wiyete. So woni sara walla serindima mbiya soirede piccuɗo walla mbiya soirede piccuɗo. Wadde a faami wotan ko soiredu walla soirede piccuɗo. Gasi ɗo sa wawi tan Qur'ana o dow ha less woni tan ko soiredu walla soirede piccuɗo. Ari ardi wadde ɗo tan gandata ɗum paama ɗum ɗo certa hen. Ɗo ko soirede piccuɗo. So adima e bindol ko yowani, hakkunde bindol ko yowani, sara bindol ko yowani, ala mo wondi hay goto ko yowani. Ntumon ɗo wona goɗɗum. So adima ko soiredu, hakkunde bindol ko soiredu, sara bindol mbiya soiredu, mbadda hen piccuɗo o. Ala mo wondi hay goto ko soiredu, mbadda hen piccuɗo o. Asi ɗo ko soiredu piccuɗo. Ɗo ficcani wiye soiredu. Ɗo ficcani wiye soiredu. Ɗo ficci wiye soiredu piccuɗo. Ɗo ficci mbiya soiredu piccuɗo. Gasi wadde jangen soiredu piccuɗo. Ɗo ko soiredu. Ɗo ko soiredu. Soiredu piccuɗo. Soiredu piccuɗo. Windan 14 ɓiirende ala ko janguɗa so wona soiredu piccuɗo. Ɗo ko jangindema so adiba ko yowani. Ɗo ko jangindema so hakkunde bindol ko yowani. Ɗo ko jangindema so sara bindol ko yowani. Ɗo ko jangindema so ala mo wondi hay goto ko yowani. Fof so rendi yaltani ɗo henne. O tan janguɗa soiredu piccuɗo. Ɗo ko soiredu. Ɗo ko soiredu. Ɗo ko soiredu. Ɗo ko soiredu. Ari ardi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga. Mbaso jidde wadde balle mun e numéro he 77 906 14 81. On jarama. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali ko Sénégal. Alhamdulillahi bi alamina. On jarama. Wassalam.